weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mbolo birana galoya pete boke mbumba mairie gollere madina diaƴɓe walalde dumgalaw hayre law boode dimat doɗela jum gamaji sare kon waktu yoni ha to Podor jayen pendawo guéde village kame guéde sance kala ha to Fanayi eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ɓe jayidi yankoɓe ɗiɗo winoɓe teeɓa woni Maymouna Faye Ndour kamene woni walla mbiyen Maymouna Ndour Faye kamne wonde Babacara wonande Fall ɗaccitama kanko Babacara ɗaccita guilanki Maymouna o accita ko subaka hande o ɗum ko caggal ñalawma hanki o yogay pelle jaydiyankoɓe moɓodirɓe no feewi to leydi Mauritanie wallidde ɓe ngala doole ha mbawa hebde cellal ɓalli jeeyi sababu armée leydi ndi ummini campagne médicale to Adela Bagru ne tawi e nder région de Hawdila Sarqi ngam wallidde hewɓe ha mbawa hebde cellal ɓalli mumen to leydi Mali région de Ségou ko tanaji muusi mbaɗi toon ɓe joomen daabeje taccannoɓe maayo Niger hewɓe en teɓɓitama taw ko kuure hakkude armée leydi ndi kame doso en wañoɓe hewɓe settiɓe kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi kabruji men mana en ha to Guinée Conakry Côte d'Ivoire ma en jaa toon to Niger Benin Tanzanie Cameroun jolam jabiri jaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jadinde balawala danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustra jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande capantati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Diaynde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene ɗofta mon kala ɗo gonɗon e nder jokli windere kala joguiɗo humpitol lamgo ceer so tawi jokkodiri e wonande kay tonggode jayde nde ma waw tigui kañumne ƴellitade jayde nde tawno jayde nde ko jayde men enen kala moni kala ne jogui ndimagu nangude hen wallita jayde nde ha ɓuura kadi wawde ƴellitade guila to banggue kaɓirɗe mum matériel uji ha e dosɗe ha e nokkuji gonaɗi kala ko wawi kewde e nder jokli ɗeɗo hen leyɗele kufɗe ndeɗo hen jayde mon weltare TV kala gartaten koye ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde nanggano wonande oɗo hen debbajo mo ganduɗa ko jaydiyanke biteɗo Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa kam woni gardiɗo CTV kona ɗum ko noon caggal kadi o bismi taw koye weeyo wonande biteɗoma Jambal Diagne ko fate yewtere jokkodiral on noon ko France woni kanko noon koye Sénégal woni caggal nde yewtere nde fuɗɗi ko ɗon tigui gendarme ɓe wokkam jippi nanguimo kutori doole nawimo jeeyi sababu noon nde yeeha wiyete mum comme ñalawma hanki o oɗo hen jaydiyanke kañumne biyeteɗo Babacara Fall wawi tigui jokkodirde on wonde homme d'affaire biyeteɗo Madiambal Diagne wawi yewtide on kam gaynino yewturum ha laaɓi caggal mum noon ko nden arana hanki jamma o noon ko hiiri ko kala kanko on Babacara Fall o wawi accitede ɗum ko caggal nde hewɓe jaydiyankoɓe ɓe gollodirta kala kolli hen metti mumen mawɗe no fewi o waltoyi galle makko so tawi noon ko Maymouna Ndour Faye o on noon wali toon jammaji ɗiɗi accitama e nder oɗo hen ñalawma alhamisa hande o ɗon kay ɗo pelle jaydiyankoɓe hewɓe kay kolli metti mumen ha tenti noon jaydiyankoɓe kolliti hande o ko hiiri ko kala ma moɓodira to yeeso haalirde CTV gam hollirde metti mumen jattirta caggal e nguɗo hen laamu ngo ganduɗa yiiɗi kay ko ustude doole jaydiyankoɓe walla ni muɓɓude kunuɗe e ɗemɗe mumen kala moni kala holliti hulani waɗata ko golle mum kanko Babacar o holliti ala kala ko yedditi hen ala kala kadi ko nimsani ko bismino Madiambal Diagne sabu waɗi ko golle makko o toñani hay goto golle makko ko bismade e namdade ko ɗum waɗi ko waɗi golle makko hayso tawi woni ko hande wonno o wattat ɗeɗon gueɗe koye wonde kala wonande parti PDS hanki holliti metti mum kono kadi mouvement yana mara kono kadi wonande pelle kewɗe ko wayno rado en kala hanki kolliti wonande fodde jaydiyanke koko yaɓɓa no fewi e nder guenidi leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon
wonande bakte lamin jaza holliti nguɗo hen laamu kay suusani ɓeɗo hen jandiyankoɓe tene kadi wonno koɓe waɗoɓe ɓe gayna ko haaloɓe jeeyi sabata ɓe nangga yimɓeɓe aɓe gudda ɗumen ko wonande kay ala kala koɓe mbaɗi haydara erima noon wonande kay ñande capantati e goho nduɗo hen lewru omo noddi kay ɓiɓɓe leydi kala e moɓodiral kono kadi o holliti omo noddi moɓodiral ñande jeetati lewru fandu ndu ɗon ɗo Ousmane Sonko holliti noddi moɓodiral manggal no fewi ɓe kuccodiray nguɗo hen laamu ngu ganduɗa anda ko yiɗi haydara wona konguɗam ko konguɗi wonande Barthélémy Dias keddoɗen koye leydi ndi Sénégal batu jagoɗe hanki kanko hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye wonande o toɗɗima kesso o itti noon colonel biteɗo Amadou Ousmane Ba on noon ɓooyi ko toɗɗa kam wonno gardiɗo ko fate nden ko booɓe kame booli ha hewɓe hoɗoɓe yogay nokkuji dendaɗi e egginde jomumen kala to banggue gendarmerie national toppitiɗo nden kay oɗon fannu o sa noon toɗɗa toon ko biyeteɗo Demba Taraware o noon ko magistrat woni ko toon to cour suprême ko on lomtimo e nder ɗeɗo henna golle ɗe o toɗɗa hanki o taw toɗɗima ko hoorejo leydi ndi Sénégal keddoɗen koye kelgol wonande kay ɓen wonɓe nokkuji dendaɗi toon to Thiès wonande préfet mo Thiès no hollitiri wonande kay ko ñalawma janggo woni délai cakkitiɗe ɓen kay ɓafiniɓe yogay booli ha tenti noon waɗɓe kantiŋaji restaurant ji e gueɗe parɗin fannuji kala koko helete ha tenti kadi otoji gonde dow booli ɗi ganduɗa ene ɓittina ya gara kala maɓe guittu ñonkoto kala bawɗo wonde wonande restaurant Kawsar ene jeeya wonande kay koye helete hen wonande kay ardiɓe on restaurant koliti temedde kay sukaɓe gollotoɓe hen ma mbaw heddade golleji men galleji men taw gollaki ɗum ɗo kala ɓe kolliti ene ɓeyda tan nawrude leydi ndi caggal no fewi gartaten koye dossier ma Jamal Diagne mo ganduɗa ko homme d'affaires kadi ko jaydenke Sénégal naajo tawite toon to Versailles ne tawi nder leydi France on dossier mo laamu leydi Sénégal holliri kay yo nangue o artire nder leydi ndi guel nden noon wonno koye juuɗe saria leydi France won nottinoma noon noddandu makko toon to tribunal mo Versailles noon taƴata ñawore makko ko ñande 4 lewru fandu ndu so tawi o artirte nder leydi ndi Sénégal walla ala o hedda toon ko wawi wonde kala ne ɗamina 4 lewru fandu ndu so tawi jomiraɗo haaji wonde étudiant ji taw kadi ko janggoɓe toon to Duɗal Gaston Berger toon to Saint-Louis ɓe kolliti hanki o e yeeso prince ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi taw kadi koye porte parole ñalawmaɓe hanki o wiyete ko on Amadou Ba ko étudiant ɓe garte hollirde mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti so tawi kay woni ko ɗin étudiant ji taweteɓe toon to Duɗal logement ji to kene forondino ga se nayo ujunere kañumen ndendata ujunaje jeegom e temedde tati capanɗe joyyi leeso oɗo sakari ɓe keeɓi ken tolno e ujunaje joyo kesso étudiant ji arɓe ɓe kolliti ɗe gueɗe kala ala ko nafata ɓe so wona ɓittodiral ɓe erima noon laamu leydi Sénégal ndewata fabadeɓe ɗeɗo hen gueɗe so wona ɗum noon kamɓene koɓe artoɓe e yaltinde kala janggoɓe toon hutorade seppoji gulɗi jawno fewi jeeheten ko toon to Bakel wonande maire commune mo Ngabou o holliti noon wonande kay kulhuliɗi ɓe jogui no fewi kanko on wonande maire biyeteɗo Issa Sambi kanko no holliti ñande altine nde wonande kay ɓen yanoɓe duggere ene garta ko sayseɓe jane mumen caggal ne mbaari booli ɗi tetti kala ko joguino holliti duggere mabɓe nde ko wayno Mauritanie Sénégal Mali ha Gambie kala ene gara ɓe eri noon wonande ko laamu leydi Sénégal nde waɗantaɓe toon poste nden kay kisal gam tambade teskede o saaha nden kay kisal ene manki toon no fewi moɓodiral yaadu jamiyamu ɗum noon ko ñande 7 lewru novembre ngal cetal faggudu do leydi Sénégal e gardegol Cheikh Abdou Sarr on woni gardiɗo ko fate mouvement wonande commerçant ji kamne wondi kadi yeeyoɓe e juula balabilen kala ɗum noon koye darde UNR e ngal cetal ngam mbiyata jiriñ sarewa ko leydi ma teddungal ɓe kolliti mabɓe mbaɗa sep mabɓe ngam hollirde o sa faggudu leydi ndi eno yaratani kala ala hen ko fewi ɓe kolliti ndun yaadu noon fuɗɗoto ko école normal ha yettoyo wonande rond point mo jeeto o ɗum noon ko yaadu wullitade
caɗele mabɓe e oɗon sifa kala muɗɗum keddorɗena koye leydi ndi Sénégal ko fati e mbuñaari e dow booli wonande gullitagol Guy Marius Sagna faade wonande général Birame Diop gardiɗo armée leydi ndi o holliti onani nden ɗaɓɓande wonande mbuñaari hakkude Mbour e Thiès wonande kay ɓen dadiɓe tawtiɓe booli ɓe ene ƴettuɗon ken tolno e temedde jeetati e dow ɓen sofreɓe taw koye dow ŋañalde bonde ko wayno Ziguinchor ha fadama Goudomp ko hono noonne kadi kanko on jaggoɗo Fodi ma uddite hen losko yañgo no feewi kay wonande ɓen waɗoɓe ɗen gueɗe kala ma nanggue dewne lawol ko hay wonde kala ɗe gueɗe tardata hen no feewi jeehaten ko tan to port autonome de Dakar kene foti wonde conteneur uji kewɗi no feewi taw ko panoli toon to leydi Mali nan toon ne donki yaltude jeeyi sababu noon ko sofreɓe hewɓe kay ƴettannoɓe ɗin conteneur uji ne nawa taw ko toon to leydi Mali woni hen noon ko produit ji guila ñameteɗi hay marchandise uji goɗɗi kala garduɗi toon to port autonome de Dakar ɓen kolliti ko caɗele nden kay kisala jeeta sababu kay wasdeɓe nawde ɗin conteneur uji faade toon to leydi Mali hewɓe kolliti ɗum koko jogori bonde kadi kolliti kadi caɗele mawɗe ne hen gam joɗadeɓe wasdeɓe gollade ha o saaha gonaɗo o jeeheten ko toon to diwan Ɓulankaje ladde Ɓulankaje ko cummusto waɗi toon ko wayno kooli en ha fayenma appeji e nder on diwan kala ko cumuji musdi kay woni ko mbaɗi toon on cum noon yeehi ha nattoye ladde Ɓulankaje kono kadi kamɓe ɓen ñippoɓe oɗo cuuma ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi oɗo saaha wonande tambiɓe nden kay kisala ladde nde eɗen gueɗe kala nottotako so tawi cuumu waɗi kono so tawi a hocci jabbere ma a yiiɗi feƴƴude gam fewnude guesa ma koma taƴoya kayita joɓa haalisaji kono so ladde suumi ɓe jiyata ɓen hayso ɓe noddi ɓen garata ma en ketto seeɗa e Saydou Diallo taw ko toon to Ɓulankaje e cumo ummiri en ko to wiyete akkare cumo ummiri en ɗo to gommi ɗo to darimi koye hoore jeyngue darimi koye hoore jeyngue darimi mbiɗa sikka moon pot nande paɗo wonno huuɗo ko ne hecciri o suwa dañde doole eyyi mbawmo wi tan laamu ngu yo wallu min hitande fof ko dani hitande fof ladde koko suumi kadi min waɗaka laabi saabu beela baras sababu jeyngue so ari tawno wawa ruttade eyyi joni noon min ñaagui minen Sinthiou Fadiara naaɓe ha te oga diwan guila e ganduɗa hoore ma Sinthiou Fadiara woni Ɓulankaje ha Jeramale en Ganguel en Babangol en Appeji en Kawal en oɗo diwan foof toujours kala hitande ladde koko suumi ɗum no amin ñaagui ballal laamu ngu nde wallata en gandanɗa hoore ma wadde laabi pour laabi mawɗi beela 4 paraji ene mbawa wadde laabi taw ko so cumo suumima taw ko banggue goto tan haadata banggue keddiɗo hisa kadi jawdi ndi hisa eyyi minen noon min guuri koye ladde he min koɗi koye ladde he kono koye ladde he kadi min dañata koye ladde he kadi min mbasata saabu ɗum ɗo joni ko basal amen saabu ko basal ñamde jawɗele amen eyyi ko basal minen koyamen ni so jawɗamen ni ñamani minen koyamen ko hankanam ko ɗon basal tuddi eyyi saabu so ndungu ari kadi min guuri koye ladde he saabu mami coppoya leɗɗe min puɗɗo wadde galli min ndema hen guura dañe hen eyyi so wonti noon aɗa soppoye leɗɗe maɗa aɗa waɗa gallol foore yima nangguma kono so ladde suumi foore arata ɗum ala sens e amen kadi ko ɓuuri hewde hen hande nene wuuro leeli sababu ko sababu oɗo foore saabu foore o so ari ndungu so tooɓi a wawa a suusa soppude gallol gaga a waɗani a heɓani kayit eyyi kalne mbaɗɗa gallol heɓani kayit so ari o dañayma damal wonno ko Saydou Diallo toon to Ɓulankaje taw koye Sinthiou Fadiara wonande ladde nden koko somi cum musto no feewi woni hen noɗo cumo o ronki dañde doole no feewi gam huuɗo koko hecco woni hen noon to nder ladde to wonno fuɗɗima yorde no feewi cumo kam gayni toon leɗɗe e ladde no feewi ɓe erima laamu ngu noon nde wallataɓe ɗeɗo henna caɗele ɗeɓe keɓata jamma e ñalawma cuumu wangu ko toon to département
de Podor taw koye commune aji jonɗi no feewi ko wayno commune mo Ndiayen Pendawo toon to Gamaji Sare ɗin nokkuji waɗi hen to suumi no feewi wi sous-préfet de arrondissement mo Thile Boubacara o holliti wonande kanko on biyeteɗo Guiré Talla mbayi o holliti jeygue ummoriɓe koye commune mo Gamaji Sare kono ne ballal wonande finoɓe toon kame o e forêt ɓe mbawi moɓodirde beele kadi wawde ñippude oɗo hen cuum aɓe ƴeewa peeje noon wawde fabade koɗo hiɗo dañako ko nde tawno jawdi ene hato jini hen no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gueɗidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie armée leydi ndi yaltini convoi wonande kay campagne médical ko fate safrude ɓesguji leydi ndi ha tenti noon ɓen ɓe ngala doole no feewi hoɗɓe yogay keeri taw kadi mbawa yaade to cuuɗi safara kono kadi maɓe jaa toon analyse uji kewɗi ma mbaɗe hen kono kadi maɓe kiñ ɓalli jomumen ɓe ƴeewa horrafiji ɗi jomumen gondi kala toon to Adel Bagro ene tawi nder région mo Hawdel Charqi kono kadi ɓe kolliti maɓe mbaɗe hen golle payɗinde gam wawde wallide ɓen ɓe ngala doole nawde koye men e cuuɗi safara kono kadi guila e leɗɗe ha e consultation e gueɗe ƴewde guila e guite ha e gueɗe goɗɗe kala ma jomumen mbawa holkisede hen ƴeewe cellal ɓalli mumen kala jagorɗo awo maaje kadɗe leydi Mauritanie bannoɗo jillu mum toon to Nouadhibou o holliti cifande ɗiɗi baɗɗe fayida taw koye fannu awo wawi heɓede sifande adina nde ko hakkude mabɓe école marin national mo leydi Mauritanie beele kadi wawa heblude ken tolno ujunere e temedde jeetato taw ko gawowo mbawa heblede taw ko heblo moƴƴo no feewi taw koye fannu awo ko waɗa ɗum ko kadi wonande certificat médical wawa tigui heɓede ɓen awoɓe beele gona e jaame kisal kame cellal o holliti noon ɗum kala ko yidde ƴellidde salndu awo e nder guinni ndi leydi Mauritanie ha tenti noon finoɓe toon to Nouadhibou gam wallidde jomumen ha mbawa yitade koye mumen Araray mo leydi Italie watti weɗade e weeyoji leydi e weeyoji wuuro Nouakchott jeeyi sababu noon ko cikko hoorejo jagorɗo leydi mo Italie kame jagorɗo affaire étrangère mo leydi Italie mbawi yettade toon to leydi Mauritanie ɗum ko heccanki o ɓe mbawi jaɓɓede toon hono nando mabɓe en ɗum noon ko yidde uddidde ambassadeur joɗorde mabɓe gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ko wayno leydi France walla ko wayno leydi Italie kame leydi Mauritanie ɓeydude jokkodiral ɓe poodi entreprise aji Italie kame worɓe joomen ngaaluji ma mbaw kay jokkodirde e ɓen gollotoɓe e nder leydi ndi Mauritanie haɗen golle kala ɓuura wawde ƴellittade bidongaji ooli kame tekke e kayitaji bindaɗi holliri metti mum finoɓe toon to commune mo Bou Hadida ɓe kolliti noon ko metti mabɓe mawɗi no feewi ɓe kolliti kamɓe kay ko ɗomka tan jogori wardeɓe e kiiɗo hen nguleyki ɓe erima hoorejo leydi ndi so tawi kay faabu ala kamɓe kam koɓe tampuɓe no feewi ne tawe e nder localité mo Alega ɓe kolliti kala kay ko finata e nder leydi Mauritanie hono mabɓe maydi ɗom ka ala kala ɗo wawi hen ala hen kala ɗo yiya hewɓe kay taw koye gollotoɓe wonande fonds assurance maladie mbawi tigui hollodirde mbawi moɓodirde hollude mette mumen ɗum ko ñalawma hanki o ɓen liggotoɓe on caisse mbiyata CNAM kamɓe noon ko yeeso ñiɓirde hoore jagorɗo leydi Mauritanie ko nden tigui ɓe moɓodiri gam hollirde jaɓɗele mabɓe kewɗe kay e lebbi wona ko yooɓa ɓe jogui noon oɗo saaha ko kulhuli caɗele ɗe ɓe joguiɗe ɓe eeri kay ko laamu ngu nde wawata yebdeɓe gueɗe mabɓe kala catal uran daranigal haqqe innama ade ɓenne kadi darima yeeso palais de justice woni yeeso tribunal gam hollirde mette mumen wiide kay Mouhamed Wul Abdelaziz kono ne kadi e o biteɗo Abdoulaye Ba darniɗo haqqe innama de jomumen mbawata accetede ko ɓuuri yawde e yaccade nde tawno jomumen ala kala ko mbaɗi haydara hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed wolde Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillu muɗum toon to Riyad Arabie Saoudite hanki o noon arti e nder leydi muɗum hande o yuɓɓini batu jagorɗo e nder leydi ndi ma en gartoy oɗon kabaru
kono kadi e ndera hello kumpital makko holliti jeegom lewru fanduɗo hen ndo ma waw yilloyade taw kadi ko toon to basse oriental woni hawdila sharqi ngam yurnitade ɓesguji maritanaɓe finoɓe toon guel to banggue gurdam mumen e guura mumen kala ko fati e ɗeɗon gueɗe kala hoorejo jaggoɗo leydi Mauritanie wonande Mokhtar Wula Diaye ma waɗ jillu mum adigo ɗum guila wo toɗɗa taw kadi koye lewru août 2024 ñande 16 lewru novembre ma o yilloye to Dakaru lamorgo leydi Sénégal hakkude makko e nando makko hoore jaggoɗo leydi Sénégal ma mbaw yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti ko fate banggue gaz dendaɗo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala garten koto centre de hospitalitaire mo hospitalitaire national mo Nouakchott woni suudu safredu ndu Nouakchott debbo goto noon jibini toon ɓiɓɓe tato kanko caggal nde o jibiniɓe kamɓe tato kala aɓe guuri kono noon kanko heddaki jaggoɗo balle mo leydi Mauritanie hollitti o saaha laamu ƴetti pellital jogade ɓiɓɓe ɓe ha mbawa diwde kono kadi joom galle makko kanko mayiɗoɓe kodi ko toon to Riyad ala doole no fewi liggoto koye campagne assurance maɓe mbaw wallodirde e ɓesguji joomum ha wawa hebde cellal muɗum no fotiri kala sengiwi to leydi ma sukaɓe ha mbawa hebde koye mumen sengiwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali gawo walla mbiyen ni to Ségou région de Ségou to noon aynaɓe hewɓe joomen dabeje taccannoɓe maayo Niger no gase 3 octobre koye alhamisa hawruno hewɓe mabɓe ko kuure cokka e mumen to waɗi ɗum ko soldaji walla mbiyen koninkoɓe ɓe leydi Mali kamɓe wallidi mumen wañoɓe hinde doson goto e ɓen aynaɓe holliti yi wonande kay goto e miñira mum ene yani taw kadi ko kural yooɓi ɗum ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti hen seedeji kewɗi kolliti hen metti mumen mawɗi no fewi keddoɗen ko toon to Ségou faama kañumne holliti fuftini toon basuji ɗiɗi ñande nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayyi ɗo lewru kala toon ko biteɗo Moussa Wera ene tawi nder sel komo ñono ko wona ɗum ko noon ɓe teɓɓiti toon ko heewi ko fate banggue wonande otage uji taw koye nangganoɓe guila e guese mumen ha e gueɗe men kala ɓe tottiri ɗumen noon wonande sous préfet taweteɗo e nder diwan ko wona ɗum ko noon base goɗɗo kay taw ko joguitiɓe armée ji kono ko mbiyata tala ji ene tawi ene ko mbiyata tigrement kono ɗo saaha en tawi nder diwan mo Nampala ɓe mbawi noon teɓɓide toon pittali kewɗi no fewi e wiide communiqué armée leydi Mali armée leydi Mali holliti ɗum ko wona ɗum ko noon caggal États-Unis de Amérique ambassadeur mum nde eri ɓesguji leydi mum finoɓe to leydi Mali nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade hanki o noon wonande ko Italie kañumne wonde Berlin woni Allemagne ɓe erima finoɓe mabɓe taweteɓe leydi Mali ne jaltata leydi Mali ko ɓuuri yawde yaccade gam teskede caɗele carburant kettolno hande balɗe 15 caɗele ndenka ene ɓuuri tan ɓeydade no fewi e nder leydi ndi hecciyanke o wonande yaadiɓe Al-Qaïda woni jenima hollinoɓe kay ko kañumen tigui jani e camion ngaji citerne taw ko ɓen nawannoɓe ko fate carburant e nder diwan mo Katti ko wona ɗum ko noon armée leydi Mali ɓe jiiti camion citerne kono kadi kala ko wonno e nder mum ko fate carburant ene itta ha laaɓi ha 8 heures kono ɗo saaha leskoji ene mbaɗa hen no fewi jeeyi sababu noon wonande caɗele carburant oɗo saaha jaggoɗo jangde leydi ndi yowi kala ko fadi banggue jangde dowre e lesre kala beele sukaɓe gona e jaam e kisale ndenka gam teskede ya ngara o ene satti no fewi to leydi Mali jagorɗo wonande kanŋe kame cuuɗide ngaaluji kala wonande rokkiri yamirore dartingol wonande kay ɓen rokkanoɓe yamirore yo jiilo kanŋeji e ɗiɗo hen région ngaji ɗi poɗɗen haalde ɗi ɗum noon ko tugganma guel tan hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi ha hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho woni 2009 ha 2021 taw koye région de Khaya Kulikoro nonne kadi Sikasso Bogoni Gawo Kidala ɗi nokkuji kala nde joomin dartinta golle men gam wasde ɗumen ɗoftade gueɗe kaldanoje hakkunde laamu leydi kami ɗina entreprise aji kala paɗen ko tan to Guinée Conakry kanko on gonnoɗo
gardinoɗo sursarɗeji nde leydi Guinée Amadou Damaro Camara nanganoɗo nogase jiɗiɗi avril 2022 waɗa e kaso ken tolno e duuɓi nayya kanko no wonno ko gardinoɗo sursarɗeji nde leydi Guinée e laamu Alpha Condé ngam tumedemo omo dettini coppre jonde no feewi landa makko landa mabɓe wiyete ko RPG Arc-en-Ciel ɓe noon moɓodirino hanki o ɗum ko caggal heccanki nde o yalti kaso ɓen hanki moɓodirino ngam yidde yaade kay juuroyademo e salmindemo e muñiddemo kono o yaltani haɗi mo yaltu noon ko hollirede o yaltidi koye rafi musɗo no feewi toon to kaso to hen jeehetena ko toon to zére coréen ne tawe e nder leydi Guinée toonne kadi boutique aji magasin uji yeeyoɓe kala guddi ngam hollide mette mumen mawɗi no feewi faade maire wonande zére coréen ngam ɓeydugol taxi ji gila e conteneur uji ha e boutique aji eɗen gueɗe kala ɓe kollite noon mette mabɓe mawɗe no feewi to Côte d'Ivoire paɗena batu taw kadi ko landa PPACI landa Colora Bagbo hanki o ɓe mbaɗi batu mabɓe mawɗo no feewi toon to joɗorde mabɓe to Cocody taw kadi ɗowi ndeɗon jonde Sebastani mo ganduɗa danu ko on ɗowi ɗuma ɓe gatti koye toɓɓe ko fate sumgoji 25 lewru octobre ɓe kolliri ala hen kala ko rewi lawol hay seeɗa kono ɓe erima moɓodiral yaadu jaam 7 lewru novembre fandu ndu so tawi jomuɗo haaji PDCI kane kadi ko landa Tidjani ana ɓe tawtoraka ɗiɗo hen sumgoji ɓenne kadi ken tolno en jeeɗiɗo taw ko jamin martaba no feewi noddama to police ngam hettede ɗum ko caggal heccanki o nde heeɓi ndu noddandu 13 taw ko dowrowo en taw koye landa PPACI landa ɓattika Laurent Gbagbo no feewi ko ɓen nodda kettede ko faade banggue fitinaji bannoɗi e nder ɗiɗo hen sumgoji jawtuɗi 25 nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Niger jagoɗo armée leydi ndi ɓe kolliti e ballal ñukidade woni renseignement ɓe mbawi tigui teɓɓidde hewɓe kay wonnoɓe motoje ene pewjanno jango men taw ko nder région ko beɗeɗo Sabana Rakan ene tawe e nder leydi ndi ɓe mbawi kay teɓɓidde hewɓe noon gonno ko fewjude jangu musgu no feewi to Benin la cour constitutionnelle leydi ndi riwti ɗaɓɓande walla ni riwti ko faali banggue landa démocratie taw kadi ko landa gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Boni Yaya kan landa noon jeeyatake e ƴamoɓe lefol laamu hitande ujunaji ɗe 26 wonata ko 12 lewru avril kanko on noon yayi bonni o holliti mette makko mawɗi no feewi ko fate banggue ko landama ko tuuma ko ala hen kala ko woodi ɗum ko yaɓɓude haqqe wonande yaɓɓude haqqe dawrugol leydi ndi to Tanzanie sumgoji hanki o ɓiɓɓe leydi hanki jalti ngam suɓade hoorejo leydi mabɓe e sarɗi yankoɓe mabɓe kono teskama hanki o fitinaji kewɗi toon to Dar es Salaam woni lamorgo mabɓe ɗi sumgoji sanga 18 nde bureau ji wote guddi tan ko ɗon e ɗon wonande kay police yamiri yo couvre-feu kuuɗal hirtolelo yo lawɗine beele jaam ene arta no feewi nde tawno dañino hewɓe kay umminoɓe ngam yidde seppude siftinde moon Samia Suluhu Hassan on debbo woni hoorejo leydi ndi kono wo lomti ko John Magufuli mayiɗo gila 2021 gilde noon ko kanko lomti on ngol woni kankone goma ko jeede sumgoji ɗum ko caggal nde lundiyanko mawɓe heewi hewɓe no feewi nde gudda kada jeeyede ɗo hen sumgoji jeeyi sababu noon hewɓe société civile o kolliri en mette mumen mawɗe no feewi to Cameroun subaka hande o ko suka gorko goto wara toon to Douala Amnesty International holliti warimo ko police ko bal o fella ɗum ko caggal nde fitinaji bannoɗi to Yaoundé ha to Douala ha to Garwa kala kono ɗo saaha jaam fuɗɗima artude ko ɗum ko laamu ngu foti ma rewindo ɓen adduɓe ɗi fitinaji ɗum ko caggal wonande nde sariyeli ndi holliri ko Paul Biya gañi e ɗi sumgoji Issa Tahiruma Bakary holliti so yiɗi ɓe nanggamo ɓe guddamo so yiɗi ɓe mbaɗam mawo daro darde makko kala ngam faabade leydi Cameroun ɗi sumgoji ko kanko gañi wona Paul Biya gañi hen joolam jaberi jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima.
en calmitima Sara Abdoulaye Sall en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kaɓuri ɓuttewtude e jolam jaɓeri e ñalawma hannde o puɗɗinogol toon to leydi Hollande to nde ene wayno caggal nde woteji kay tawde ko Europe ɗi mbaɗi ɗi ko kamɓe ndewi hen ene wayno oɗo saaha noon jencuuɗi walla ni taw ko sondage o fuɗɗima kadi yaltu toon ɓe mbi ko centriste en goni garti e oɗo saaha taw kadi mo goɗɗen leyɗele dendude Amérique Donald Trump kañum nde woni koye jullu mum toon to Asie o yeehi toon to Japon kam e Corée banggue worgo ma waw kadi yewtidde toon taw kadi ko e on taw kadi ko sommet baɗotono ko fate hono APEC woni forum tawal ko coopération taw ko Asie Pacifique ene waɗde ko toon waɗat toon ene waɗi ñalawma hannde o noon alkamisa capantati lewru yor comment ujunnaje ɗe nogas e joyyi ma ɓe mbawa kadi kono yindirde toon kanko e gardiɗo oɗo leydi hono Chine Jinping ɓe mbawa kadi jewtide nde tawno wonɗo enen gandi hakkude mabɓe ko caɗele goni toon ko fate noon hani e commerce gonɗo toon o ko ɗum woni won caɗele ɗe toon to Vietnam ene wonde oɗo saaha kamɓe centre Vietnam woni ko caɗele toɓo ɗo feewi e hani ɗen diƴƴe ɗum noon waddaniɓe wono ɗen taw kadi ko gure nandude kono ndiyam no feewi ɗum noon ko ɓuuri taw kadi ko 44 ujunere temedde joyyi taw koto galle wawi hono yoolade toon ɗum noon ɓe mbi wonde kadi e mawa kadi kono métre uji ɗi taw kono nder ndiyam woni ɗum noon ene bilamaɓe moɓe mbi e ñande alarba nogas e jeenayyi lewru yorkoma ujunnaje nogas e joyyi ko ɓuuri famɗude ma won yimɓe ɗiɗo mbawi kadi ruttade e jomumen ɗum noon to banggue worgo to toon to noddirta taw ko hay an ɗum noon wuuro ko tawde ko UNESCO kadi wono toɗɗino wonde kadi ma won 44 ujunere e tawde ko ɓen wongotoɓe ene mbawi kadi wonde e ngoɗon kadi ko wuuro toon to ene wayno dey Jamaïque ñande kadi ñande nogas e jeetati luuɗo lewru ndu gonɗen ɗo dey kamɓe de ko hendu mawdu ari toon toon to Milisa firti toon gueɗe kewɗe no feewi koɗɗorde e ko nandi hen ɗum noon ndu yaaɓe ni noon toon to Kiban ene wayde ɗo ɓenni toon mbiɗon ɗo addude e doole majje ene fakkiri no feewi toon to Israël Benjamin Netanyahu kanko dey gardiɗo hono jagorɗo leydi mabɓe wawi wiide taw ko honiyankoɓe mabɓe yo ɓamtu golle gam werla toon pettoje toon to banda Gaza caggal kay nde wi won Hamas naɓe de pirti nandiral cifnogal hakkude mabɓe gila sappo nduɗo lewru ndu gonɗen Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de tungguɗen habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno ko dade musidɗo moon Alassane Oumar Bojji gorko mo sa dow gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca ngam weltare Ayawo TV golle man jooɗi peewi no feewi joolam jaɓeri ko Alassane Oumar Mbocca to karallagal to ko Saydou Abouba wonande lowre mon YouTube kala jiɗɗo en hebde ko laaɓi sa yi to YouTube a waɗi weltare TV walla weltare ɓiɓe fulma yi toon tengade mbaɗa abonné ma heɓen kala ko ɓuuri humpitede guila e tarihaji annabaɓe jongo miijoji hay ko fade banggue buuɗe yurmede e ne wonde coccorgal kono kadi foyre gendi e gueɗe jahoje e kumpitte mon kala musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranen.